eki e nder ladde ki wonata eke e nder ladde sa ƴetti biti butele waɗi hen ndiyam a joɗɗine ɓuuɓri makki ha waktu o arti hay goto suusa yar ndiyam mi wiyani yam mim ɓuuɓri ndi tan i joni noon ceerno ɗum de aɗani faami kam neɗɗo deke so wumri e ladde sa andani ɗum walla aɗa yaha ladde aɗa wawi yarde hutorade hen bénéfice tan maya taw il faut gandal saabu hay ko wone ladde ko kulle ladde ɗe fof kullel gotel memata lekki hay ɗum memande nde ko seeɗa kulle gonɗe ladde ɗe fof kullel gotel memata canki eyyi woni ñeefa hen tan seeɗa ki goti suusi memde hen ngel tan ngel kadi ngel so ngel maayi kaake reedu maggel ñametaki kangel meeɗowel ngel kangel gel mayani kono kam so ngel ñaami ngel ma saɗa ngel ñaame kaake reedu maggel ngala e ñaama tew o kono kangel kam ngel ñaame e ngel ñaame kono kaake reedu ɗen mbaɗno memata kono wayi ha ko posone